weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to guijiɗon to sadila to dulumaji demɓe to dulumaji funeɓe to koɓɓillo ko takkusan juula ha e nder galle ceerno yaya alpha dia to daabiya odeji e ko taari ɗum ha to radio kokkiri ko international ene jeeya e gardiniɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie aleta hanki o jaagogal kalfinagal ko fati équipement e transport mo leydi Mauritanie waɗi jillu mum e golle pewnugol lawol hakkude Boutelmida faade Elegam to leydi Sénégal Demba Kandji o suɓama o waɗama médiateur de la république to leydi Mali jangu wat boniɓe e dow lawol hakkude wuuro witego Kuuri e Kuccala ko auto transport umminoɗo Burkina Faso ɓe mbaɗi jangu ngu to leydi ha joni to leydi Mali baccalauréat a hitande hikka nde ko wiyete tigui tode réusside nder temedere gala mi hen capantati e jeetati piccal capanɗe jeegom e joyyi keeɓi kawguel baccalauréat nguel to leydi Algérie laamu leydi Algérie uddi weeyo mum kala ko fate laaɗe diwoje taw koɗe hinde militaire peccitoje weeyo majje taw ko leydi jeeyade to leydi France to leydi Éthiopie Abiy Ahmed hoorejo jaagoɗe leydi ndi heeɓi tigui polgu e mandat ɗiɗaɓo o fuɗɗima mandat makko altine hande o to leydi Niger to kabaruuji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Gambie to leydi Grèce ha to leydi Russie bisimilla moon e ketki kotondirte joni joni jañuɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓataake jam gonɗaɗo hono Mansoura Gako to Nouakchott ko miñuma duttiɗo paɗɗugel si to Nouakchott ko goggo muma duttiɗo Laru Guissé to Nouakchott ko mawnuma duttiɗo Samba Gakou to Dakar ko mawnuma duttiɗo Gurela Gakou to leydi France ko mawnuma duttiɗo Aliou Diong to dowlaji tentuɗi Amérique ko joom galle muma duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe guijilonnaɓe Dabia Odeji naɓe ndulumaji naɓe eto taniraɓe Amadou Yero wuuri kala to mbawi tawede jaltugol aduna badiɓe debbo miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Ummul Gakou yalti aduna koto dowlaci tentuɗi Amérique goski makko noon koko artirtedira leydi Sénégal en keɓani programme taw so tawi en keeɓi juɓɓudi gartugol goski kimma en garta moon hano hannitni yettiniɗo wulago ngo noon ko musidɗo men biteɗo Mansour Gako tawteɗo nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie dow inde ceerno Abou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en doni momo kanko e dendagal ɓesgu makko e koreji makko kala nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe ceerno Djibisi ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djibisi ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djibisi ko bawɗo listikara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safrade ɓonduɓe kista fibrome dogam sita e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djibisi ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djibisi ne safra dendagal rafiji worɓe no potirno ceerno Djibisi ne andina dendagal kilineɓe mumma wonde omo jogui leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi e kala continent mo client makko woni ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe fodde sappo e tetera fin yaltayma ha laaɓa
fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafi ene yalta e ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi on mo sheeɗineji mahliti hoore mum ha ɓa walla janowo barogal. ceerno Djiby Sy base mum ne tawe nder nakshota lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal nettek e oɗo saaha joni en tawe ɗon miñi ko en almuɓe makko biteɗo ceerno Alassane Sy. numéro téléphone mum ko 36 62 04 99 walla ene tawe ɗon kadi ceerno Ndongo ko laaɓɗo golleɗo malaɗo woni ganduɗo leɗɗe ɗe bawɗo alhaali o. numéro mum ko 48 62 54 07. ceerno Djiby Sy kañum e oɗo saaha joni en tawe nder leydi Sénégal dendagal hewɓe arde luuma luggere duɗela dendagal duɗel naaɓe hayre lawnaɓe jumnaɓe calago naɓe tudde gaale naɓe marda jeeri e marda walo naɓe jeeri ƴugga e dendagal guure taariɗe on fannu nokku kala jiɗɗo jiide ceerno Djiby Sy. ceerno Djiby Sy ne tawe to doɗel. dendagal kadi jiɗɗo jokkodirde makko to banggue téléphone ceerno Djiby Sy numéro mum e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni ko 00 221 78 163 24 82. ceerno Djiby Sy sa yiiɗi jokkodirde makko to WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine naya lewru yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemngal pulaar sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah. hono no mbiruno eɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudarɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko faati e cellal aade mo gendi Mauritanie kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewade kala kikiɗe altine alata hanki o noon no tati lewru yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho ɓe koliri tigui ko ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e yimɓe jeetato holkisonoɓe tumanoɓe yato gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon capanɗe nayo e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros covid 19 e nder ɓe cellano ɓe kadi hen capanɗe jeegomo e jeetato kefti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen neɗɗo goto hawrela diala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aleta ɓennuɗɗo o tati lewru yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho woni aleta hanki o Mouhamadou Ahmed Haïda ko ministre de l'équipement et des transports kañum e sete mum timmuɗo ɓe jettima to golle lawol taw ko 3e tranche ngol capanɗe nayyi e ɗiɗi kilométre e lawol noon hakkude butel mida e elega ko ɗon tigui on 3e tranche tawate nawiɓe to noon ko ƴewde kay to golle ɗe jarata ene golle ɗe jaritini ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni kamɓe o hollino noon e hollirama noon o siftiniɓe noon e oɗo saaha joni woni kay ɓe poti toppitade kono golle ɗe jaari ha no hannirta ni no golle ɗe gasiri kadi e dow jaam e kisal tawa dendagal ko haalduno kala ko wiyete cahier de charge foof tawane toppita ha no hannirta ni omo yaaduno to noon e biteɗo jelila mintu malam wondude e hakkima mo butel mida wondude Issa Wul Bachir on ko maire mo butel mida ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salem Wul Merzouka ko jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccin gollamu woni ministre de l'intérieur et de décentralisation gonɗo e jillu mum e oɗo saaha caggal nde fuɗɗori jillu makko to sehil baabi e nder barakna o rewni hen ko kay haydi e nder gorgol e oɗo saaha joni o waɗi o tawate tigui koto wuro elega ene tawedira barakna to elega to barakna ko toon tigui o tawate kanko Mohamed Salem Wula Merzouka to elega noon o joddima toon batuji kewɗi no fewi no hewadde kala nokku to yetti o joddima batuji ɗi noon e wiyeteɓe autorité administrative e autorité ji sécuritaire wondude les élus locaux wondude kadi e société civile en kala o yettini toon noon o yettini toon calminaɗi ummorade e hoorejo leydi
leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazani o yettini kadi ko woni yidde mum e ko woni fandare mum e oɗo saaha joni ko fate gonka yimɓe ɓe ndera leydi he kanko Mohamed kanko mbulla Merzoug noon o arani goto to e lega omo ardi toon noon e walimo Brakna wondude délégué régional de la protection civile wondude chef d'état-major adjoint garde nationale et chef d'état-major adjoint de la gendarmerie wondude directeur général adjoint de la sûreté et responsable du kewɗi taw ko sécuritaire falde nde maire mo lega hono Mohamed Wula Ahmed Chala holliri hen tigui weltare mum mawde no fewi e nguɗo jillugu hoɗego jagorgal kalfindagal ko fati e gueɗe nder leyɗe jaccingol laamu waɗi toon e nulago yettini kadi ko fati e ummorade hoorejo leydi ndi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen aleda hanki o e nder hakkude Dakar woni au centre de Dakar ko magasin goto cumi toon cumu kulɓinigo no fewi magasin o noon yeyanno ko gueɗe électronique o waɗani ko magasin o noon waɗɗani centre commercial woni jeere witende Ela Malika cumu ngu noon waɗi ko sanga 16h woni 4h kikiɗe ko cumu kulɓinigo sanne koni koɓe faabu noon mbawi noddede notitima hen ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawi kadi folde lewlel ndu haɓe mbawi ñippude cumu ngu teskama noon ko feccere noon e marchandise uji ɗi cumi tigui ha wonti ndondi caggal ɗum noon jogumu yeehi ha ñifa hono biteɗo Djibi Diallo ko sous préfet mo Dakar ƴetti oto mum kay ari ha to nokku to cumu ngu waɗi ɗo yiiri guite mum cumu ngu hay goto noon wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen kono kam hollirama marchandise uji kewɗi boni hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi no ɓe kewi wadde kala subaka altine hannde on ɓe kuccodiri e ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen ko fate bulletin de santé to boros covid 19 yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temenne sappo e goho neɗɗo kolkisono e nder holkiso he noon ko yimɓe ɗiɗo tan tawa ko fiɗaɓe mo woroso covid 19 ɗiɗo ɓe kala kadi ko communautaire woni hay goto men andata ƴetti oɗon rafi to ɓe tamta banggue pourcentage ene holliri oɗo saaha joni e nder temedere kala ko 0,14% woni fiɗaɓe e nder ɓe cellano ɓe sappo e jeegom kepti cellal men hano hanniti ni pati galleji men sappo e goho ina tampi sanne ma ballite to banggue fofango hay goto noon alamo rafi o yooɓi fittade mum togui hanki faade ñalawma hannde o leydi Sénégal ene yara e oɗo saaha joni doggola winditiɓe coronavirus ɓe jettima capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere ene fawi temedde jeetati e yimɓe ɗiɗo e nder ɓe noon capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗo keptino cellal men hano hannirta ni ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom ɗum woni ko hawreladial ñalawma hannde o e nder jokli leydi Sénégal kala tinnaɓe no gonde moros coronavirus koɓe capanɗe jeeɗiɗi e goho taw ko wonɓe juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen goskiji ɗiɗi Sénégal naɓe jiitama e nder maaje kaɗɗeɗe leydi Mauritanie ɓe jiita noon ko hakkude Nouadhibou e Nouakchott goskiji ɗi noon jiita kay ko guila ñande capantati lewru septembre mayno ɗum ɓe ɗi mbatta noon e juuɗe ɓeɗon tawa kadi ko communauté Sénégal naɓe wurɓe nder leydi Mauritanie beele tigui ɓiɗon ɓeɗon koreji men ne mbawa yitede famille aji mabɓe noon kamɓe ɗiɗo kala yitama teskama tigui hen goto jiyano tigui koto wuuro witego Saint-Louis keddiɗo noon jeeyati koye falde Tambacounda keddiɗo koto falde Tambacounda woni to jeeya ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni sokhna Aïda Diallo ko gonnoɗo joom suudu Cheikh joom suudu Serigne Cheikh Béthio woni ti kanko wonno joom suudu mum tataɓo woni troisiéme femme kanko kala noon e addude adiya makko ko faade kay Serigne faade khalifa général mo murid hono Serigne Mountaga Mbacké hollirama kankone dendagal almuɓe makko ne mbawi rendinde kay ko fate adiya baɗɗo fayida no fewi woni witeɓe canta kunen rewɓe e worɓe ndendi adaya baɗɗo fayida no fewi dokkimo enveloppe taw ko temedere e capanɗe jeegom million woni e on enveloppe ɓe dokki ko oɗon biteɗo sokhna Aïda Diallo ɓe kaɗan ɗon tan saabu debbo goto taw kadi ko biyeteɗo debbo goto biyeteɗo sokhna Adja Saliou kañum ne hokkimo tigui hayre jama taw ko mawde no fewi biyeteɗo sokhna
sohna Bataram Salou sohna Botora Saloune kañumne Saliou onne rokkimo tigi ko boowal walla galle ngal 5200 mètres carré wolisaji kewɗi no fewi tawa ɗin wolisaji ne mbi daka comci taw ko tisiji badɗi valeur no fewi ko adda e mum faade makko e saaha maggal Touba noon kanko sohna Aïda Diallo o wonno tigi koto wiyete Madina Toul Salam kanko omo wondi toon e almuɓe makko wiyeteɓe le canta kuna wondude suddiɓe ɗiɗo rewɓe ɗiɗo taw ko wonnoɓe suddiɓe Cheikh Mbecce Thiouna ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men Macky Sall hoorejo leydi ndi o suɓima biyeteɗo Demba Kandji noon oɗo saaha joni o nomi ɗum woni o waɗi ɗum ko wiyete médiateur de la république on noon caggal kay sakkitino wonde on poste noon woni médiateur de la république biyeteneɗo ABC woni Alioune Badara Cissé jaltunoɗo aduna balle seeɗa kay caggal nde manda mum gasno Demba Kandji noon kañum wonno président du premier cabinet tribunal mo Dakar e cour d'appel kala juge Demba Kandji noon ko ñaawo ko juge kanko Demba Kandji noon o laatima e oɗo saaha joni médiateur de la république o ƴetti kadi golle makko altine hannde o nayya lewru yarkomaa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo kabaruji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Sénégal koto saaha joni koto leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to Medina Gounass noon ko fate kay ruuma dokkirgol poɗɗe haɓade oɗo mboroso biteɗo tigui biteɗo paludisme walla mbiyan jontinoje fuɗɗima e nder leydi he ma en ketto musidɗo men Ama Samba Lo. campagne dokkirgol poɗɗe ngam falade rafi jontinoje fuɗɗima ɗo e nder wuro teddugo Madina Gounass e ko takki ɗum e ko taari ɗum kala e kuuɓal won e bandiraɓe ƴettaɓe ɓen yahoɓe e nder leɗɗe ɗe ha e nder galleji ɗi ngam rokkirde poɗɗe ɓen sukaɓe yarteɓe e lebbi tati ha duuɓi 10 goto kala en jogui hen ko foti ƴettude e poɗɗe docteur Diop gardiɗo poste santé mo Madina Gounass wonde no nduɗo lewru kadi woni hentidagol campagne fuɗɗanoɗo min okkirino lebbi ɗiɗi jawtuɗi ɗi nduɗo lewru waɗi tato woni sukaɓe foof no waɗirano ni programme sukaɓe keɓɓe ɓe lebbi tati ha duuɓi 10 kamɓe foof kala ƴettunoɗo lebbi ɗiɗi jawtunoɗi ɗi nduɗo lewru kadi aɗa foti ƴettude wona waɗi traitement complet wonat ƴettugol magol timmi kala kadi mo ƴettani noon hattano nduɗo lewru kadi aɗa wawi ƴettude ɗum ɗon ne aussi koko waɗi fayida jomon wona no ƴettani lebbi ɗiɗi jawtuɗi ɗi rek wiyama juuɗo jarani homo ƴetta kala ƴettunoɗo lebbi ɗiɗi jawtuɗi ɗi kadi noon aɗa foti hendidade waɗa lebbi tati kono kala mo ƴettano lebbi ɗiɗi jawtuɗi ɗi kadi hatta so okkiroɓe poɗɗe ngari e galleji kala mo ƴettano kadi no wawi ƴettude hande o waɗat ɗo ha balɗe nayi yeeso relais ji ɗi jaada leyɗe he foof jaa e galleji he ƴeewa sukaɓe fof mbawa naftorade kono docteur Diop watra e yimɓe galleji ɓe aroɓe rokkirde poɗɗe ngara ɓe hen calo hol erankol ha e ɓe ɗum waɗi ɗum ɓuuri ɓeydude komin jaata ko meɗon ƴetto e radio ji he pour min mbawa haalande musidɓe ɓe pour enen foof dañen faamuya goto o saabu no minen ne ko ummini men rek ko pour ƴewde ko wallata ko yimɓeɓe e ko nafataɓe ko meɗon ɗum mbaɗa no laamu wiri men ni caggal ndemen mbaɗata golle foof caggal ndemen jaahi min ɗaɓɓoye yammirore e junngo ceerno so min keeɓi yammirore amen ha paari min mbaɗi programme uji amen relais ji ɗi ko pormeteɗi ha para ɗo e majji ummade ɓe jaa e leyɗele pour okkirde poɗɗe wona jomon rek ummo ƴetta poɗɗe rek no okkiroya ko pormeteɓe ɓe kalane hono ɓe poti okkirde ko homo foti okkede homo foti woni mo fotani okkede foof ɓe kalante ha ɓe paama so ɓe paami ɗum ɗon noon ɓe mbawa yaade e leyɗe he pour okkirde poɗɗe dendagal bandiraɓe kala kolori ene teski gilaɗe ɗeɗo poɗɗe mami rokkirede eɓe jii rafi jontinoje ene yatiri caggal e nder commune mo Madina Gounass musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe ɓuuri andu dinema Ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe dande men tawateɓe nder falde Madina Gounass yo tinnuɗe kala so docteur ɓe jetti ƴeeɓe poɗɗe ɗe tigui saabu ko nafoore men mere ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen namima to Madina Gounass woɗɗani leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate jangde ɓayini communiqué mum on communiqué noon ko hollirde kay ko wonde hollirde ñalawma uddirgol école aji e nder communiqué he noon omo habara dendagal jangoɓe e jangguinoɓe kala e jangguinanteɓe kala yo gandu wonde école aji udditta hitande hikka nde taw ko année scolaire 2021-2022 udditgol ɗiɗon école aji wonata tigui taw ko ɗina école aji biteɗi pré scolaire spécial e école aji fondamental collège aji enseignement technique professionnel et enseignement normal pop kamɓe kala noon ko ñaade ɗiɗon école aji kala ko ñaade 2 lewru novembre hitande
ujunnaji ɗiɗi woni lewru dartondo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko nden tigui wonata uddirgol ɗiɗon école aji omo eri noon dendagal ardiɓe ɗina école aji kala woni école aji laamuɗi eɗi privé kala nde ɓe mbawata hormade oɗon ñalawma beele kay on ñalawma so ari dendagal école aji ɗi kala ene mbawa udditede jaɓɓade kay ɓeɗon sukaɓe janggoɓe hano hannirtini ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ñande 1 lewru septembre maydu ndu ko passager goto tawno tewateɗo tigui e nokkuta ko nokku agence de transport biteɗo AK transport o noon tawa tigui taweteɗo goto sagata passager goto tawrano jogui 11 tufere tawa ko drogue de hinde chanvre indien nanguimo noon kanko nangaɗo noon o wiyete ko BT ko chef de service compagnie AK transport ko kañum tigui yitimo teeɓimo caggal nde nanguimo noon kañum tigui wattimo e juuɗe police mo 3e arrondissement nden police teeɓimomo noon losgoji mbaɗa hen ɓoyani ko ɗon tigui ɓe teeɓi neɗɗo goɗɗo mo golottono on ne tawama ne jogui tufeje 9 de hinde chanvre drogue mo hinde chanvre indien kamɓe kala noon kamɓe ɗiɗo kala noon ñande 15 lewru septembre ɓennudu ndu ko nden tigui ɓe mbaɗa déféré yesso parquet kamɓe ɗiɗon noon nanguiraɓe drogue ɓe gadano o ko étudiant gadano o ko ndemowo ɗiɗaɓo ko étudiant ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate Cellal ade ɓayini communiqué mum mo tengode te communiqué mum mo tongode te medde joyyi e capanɗe jeetati ko fate mborosa covid 19 tawa kadi on communiqué ko kikiɗe hanki o ɓayyini on communiqué o holliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitinoɗi ɗi ko ujunere temedere capanɗe joyi e yimɓe jeetato kolkisono hen jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa covid 19 e nder ɓe cellano ɓe hen jeeƴuɗo kefti cellal mumen paati galleji men hay goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum ñalawma hanki o eɓe jogui kadi temed eɓe jogui kadi 53 neɗɗo ɓe cellani wonduɓe mboros coronavirus antriɓe e nder cuuɗi caftuɗiɗi e nder ɓen hen taton tampisanne ma ballite to banggue fofago eɓe jogui kadi 110 wonduɓe mboros corona kono ɓen keɓata safruji mumen ko nder galleji mumen e oɗo saaha joni leydi Mali ene yara kay tugui ko mboroso naati leydi ndi faade ñalawma hannde o eɓe jaara 1 ujunere e temedde capanɗe jeetato e jeeɗiɗo winditiɓe doggol hen 1 ujunere temetere nogas e jeeɗiɗo kefti cellal mumen temedde joyyi e capanɗe nayo e jeegnayo ko ɗum woni ko hawrera jalla ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar ñande aljuma goo lewru yarkomaa gonɗen ɗum e dow lawol hakkude wuuro witego kuuri e kucala tolno virage wuuro witego karangala ko bandiji joguitiɓe ha teddi kañumen paddi oto goto taw ko oto transport umminoɗo to Burkina Faso ɓe bicciti dendagal wonnoɓe oto e ko wonno nder oto kala ɓe jaadi koɓe jinno kala ɓe jaadi oto kadi e yoga e passager ji e sa tigui ɗeɓe yoga e passager ji e sa tigui ndeɓe fuyata oto nde sagga caggolirama tigui debbo goto kadi gañima hen e koyngal taw ko kural fiɗa e koyngal laamu leydi Mali nani tigui alhaali o ko ɗon tigui ɓe mbawi abbade werlawo ɓe mbawi yitude werlawo ɓe kepti werlawo e yoga e passager ji e huude e passager ji wonnoɓe werlawo kañumen kala yitama ene kiisi ene kelli e kañumen kala kiisi gañinoɗo hen on nawnama to hôpital mo kuccala ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen baccalauréat hitade hikka nde wanno e nder leydi Mali ko ñande nogas tati e no ha nogas jeegom lewru août 2021 ko ñande aljuma goo lewru octobre ɓennuɗo ko ɓennuɗo ko ɗen tigui résultat ji ɗi jalti hano hannirtini hollirnoma noon hitande hikka nde windirtunoɓe e doggol fonnoɓe wadde kawguel baccalauréat ko 1jeetati ujunere e 1jeetato e jeeɗiɗo neɗɗo e nder ɓen noon ko hen 1jeeɗiɗo ujunere ko ɓen tigui notiti ñalawma kawguel nde on paamiti ko ɓen mbaɗi kawguel ngel caggal nde kawguel ngel yalti noon hollirama ko 56 ujunere ne fawi 149 e jeenayo heeɓi ngel ɗon kawguel woodi admis d'office to ɓetama to banggue pourcentage kamɓe hewɓe kawguel ngel woni taux de réussite e nder temedere kala hen 57 piccal 65 keeɓi kawguel ngel hano hannirtini teskama noon hitande hikka nde ɓuuri hewde kay heɓɓe kawguel ngel par rapport e hitande rawane saabu hitande rawane nde ko 21,56% hemno kawguel baccalauréat kabaruuji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali woɗɗani Algérie e oɗo saaha joni tekkerene surkam hakkude leydi Algérie hakkude muɗum e leydi France woni hakkude Algérie e Paris tekkerene surkam hakkude mabɓe ɗum saabiɓe noon e ñalawma hanki o fayi hande laamu leydi Algérie koko rokki kay kaɗore dendagal laaɗe diwoje taw ko koninkoɓe woni tigui avion militaire leydi France hay goto e majji hoto weeyi e nder hoto feccide e weeyo
yeeyo maɓɓe woni espace aérien maɓɓe ɗum noon ko caɗele mawɗe wonanta leydi France saabu yoga e laaɗe maɓɓe dendagal laaɗe maɓɓe diwoje kala payoje to leyɗele Sahel ha e ummoto leyɗele Sahel paati leydi France kala ko ɗon peccitanno e nder leydi Algérie oɗo saaha joni noon laamu leydi Algérie koko salti ɗum oɗo saaha noon teskama tigui saabi kay nde ɗon tekkere sutkode hakkude maɓɓe ko guila kay nde laamu leydi France holli tigui wonde koko feccata koko salloto kay ha waɗa feccere wonande ɓen Algérie naɓe heɓoɓe visa ji e kala saaha faade leydi France koto leydi Niger paaɗen loni ko fedde gotago windere ɓe kolliɗen oɗo saaha joni eɓe jogui kulhuli mawɗi e fayre mawde kay wonande kay heege ne dooki e nder leydi Algérie nder leydi Niger ha tengti noon e nokku taw ko région biteɗo Tillabéri ɓe kolliɗen oɗo saaha mo kaleten e nder Tillabéri noon holliramte région mo Tillabéri ɓe kolliri fodde temedde jeegom ujunere neɗɗo e oɗo saaha joni koko puɗɗi ngakkirede haɗo nduɗo woni tigui heege nana dooki e dame suudi mumen ɓe mbaɗi erago noon taw ko total biyetegal OCHA woni office de coordination des affaires humanitaires des Nations Unies e nder leydi he ɓe mbaɗi erago faade laamu leydi Niger e faade dendagal partenaire ji maɓɓe kala nde ɓe dartone doole maɓɓe ponno ɓe nanga kadi hunde nde au sérieux guila kay ko bonatno ɓurde ɗo bonde ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar koto leydi Éthiopie paaɗen altine hannde o nayi yarkomaa 2021 Ahmed Abi Ahmed gonnoɗo jagoɗo gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi o ɓamti golle makko kadi ñalawma hannde o taw ko deuxiéme man makko mandamo duuɓi joyyi caggal nde o hemno polgu e sumgoji mabɓe bannoɗi guila lewru juin 2021 Abi Ahmed noon kañum woni premier ministre leydi kañum woni premier ministre leydi Éthiopie ko kanko kadi hemno prix Nobel de la paix en 2019 kanko hemno prix Nobel de la paix kono oɗo saaha noon kodi tigui oɗo saaha joni opinion international ene ñingamo no fewi tawa ala koɓe ñiguirtamo so wona kayno jerdi ko fate crise nokku to wiyete Tigré ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Éthiopie jalten Afrique ha laaɓa payen to dongre Europe noon puɗorɗen koto leydi Grèce laamu leydi Grèce ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ñalawma hannde o jihadiste goto taw jeeɗo état islamique ɓe to nokku wuuro witego Athènes to wuuro witego Athènes ko talata janggo o noon o waɗate déféré waɗate transféré to yeeso parquet o jeeya noon koto leydi Irak omo yaara duuɓi 34 ko guila 2018 noon o naati leydi Grèce tawa laabi ɗiɗi omo waɗa demande d' asile yidde hebde kayitaji leydi ɗi e oɗo saaha joni noon tawama tigui ko wat boninke woni tigui terroriste omo tawe juuɗe daddiɓe mbiɗen ko talata janggo o ɓenninte to yeeso parquet koto leydi Russie cakkitoɗen laamu leydi Russie ɓe koliri tigui altine hannde o wonde ɓe aynima missilaji ɗiɗi tawa kadi koye mbadi ƴewndel ɗina missilaji ɗiɗi noon koɗi hinde croisére hypersonique tawa kadi inde majji ɗe mbiyete ko zircom musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongoɗen kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.